Ɓiɓɓe fulɓe, fuɗnaange, munnaange, en calminii renndo ngo kala, golle ɗe ngartii haa ɗo. Jooni jooni o eɗen ngarta e golle ɗe, kono kadi eɗen ngarta e tonngol golle ɗe. Ko ardii fof en mbeltiima no feewi, no feewi. Bakary Aliou Dialala Ba, min njii darnde ma, banndiraaɓe fof mbeltiima. Jooni noon eɗen njooɗii ɗo e giɗo men, sehil men no feewi. Nde wonnoo aduna o tagaa ko e batte yiɗde. Ko yiɗde woni hakkunde Joomiraaɗo subhanahu wa taala e Annabaajo Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wadde ko njiiɗaa e aduna fof ko yiɗde. On woni Bakore Dramé. Jooni jooni o, en ndokkan mo konngol faade e renndo fulɓe, e sababu garal ngal ko guddingol ɗo duɗal Pulaar, duɗal ngal ngannduɗaa ko duɗal Pulaar enɗam Saare Dembanaaɓe. Bakore Dramé, bisimilla ma, holno njiiruɗaa ñalawma o, ko mbaawɗaa, aywa, haalde heen, aywa, holko mbaawɗaa sifanaade banndiraaɓe ɓe, hol weltaare njogiɗaa nde wonno, eɗen nganndi koddigal ko huunde mawnde no feewi, emin nganndi kadi yiɗde hakkunde ma e Bakary, sabu gila min ngari ɗo, min tini jokkondiral maaɗa e Bakary, emin nganndi kadi yiɗde ma fulɓe, yiɗde ma kadi e bannde en, yiɗde ma enɗam ɗam, yiɗde ma leñol fulɓe. Ɗum noon, bisimilla ma. Alhamdulillah rabbil alamin. En njetti Allah e nelaaɗo mum. Alhamdulillah rabbil alamin. En njetti Allah e nelaaɗo mum. Wona Allah tiiga mo wasiri. En njetti Allah e nelaaɗo mum no feewi. O salli Allah faaren kam sallallahu alaihi wasallam. En juula e Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ewa, lengi wata keɓe lengi, alhamdulillah rabbil alamin. O wi jonde joɗɗen hannde nde, alhamdulillahi rabbil alamin. Wona soye mbatu ñadire. O wi koye jonde weltaare ngonɗen. Aɗo ñaxali ye mbatu. Kadi mo weltaare nde ngannduɗaa hoore ma jogii no tuuti aɗo hay. Aɗo batu e kappalle ma ko mbatu. Kanum e cehilaagal e dental. Ewa, kenta fulle anta saran fulle anta mallinke. O wi alana pullo, alana ceɗɗo, alana mallinke. Ewa, ko sakkati nge. O wi saka noon kanko hoore makko. Ewa, on kira Allah tiiga mo ko siri. Kanko yetti Allah no feewi. Ewa, on kena hullum nden tagi ñano konde. O wi kanko woni tan koye nder dente fulɓe. Ewa, sarankulle ñani nga. O wi ko sarankulle. Mani sarankulle ña. Yumma ko sarankulle. Mbabani sarankulle ña. Bamma ko sarankulle. Ka lawatin lenki in karammoxon ni fullu ña. O wi ko wi hannde ceerdam makko ko fulɓe, kanko hoore makko, musidɓe makko fof ko fulɓe. O watini mo kunundaŋe de xa bisimilla. O wi mbiya hoɓɓe ɓe bisimilla maɓɓe e Saare Demba. Awa, i giri dingira ña, i ri place ña. O wi on ngiwe e gure mon, on ngare e wuro mon. I giri dingira xote ña, i ri dingira ñaganke ña. O wi on ngiwi nokku mawɗo, nokku tedduɗo, on ngare kadi e nokku nganndanɗaa hoore ma ko fof ko gootum. Alhamdulillahi rabbil alamin. En njetti Allah no feewi. Madina Gunaas. O wi Madina Gunaas. O kuɗa Allah tiiga mo ko siri. O wi en njetti Allah no feewi. O ko gille Bakkeli. O wi nde ɓe ngiwi Bakkeli. Nande aro sasana. O wi gila nden addande ma hannde. Daaka ke joppe aro sasana. O wi daaka ko fuɗɗi addande ma hannde. O kunalle. O wi haa gila ko ɓe ngari nde. Na lawra lenki. Haa addande ma hannde. Sino o sine. Hitaande fof. O telle. O yahanno hawra e dental daaka Madina Gunaas. O ken Allah tiiga ñaw gudana. Ɗum ko yettere Allah no feewi. O wati dan bisimilla. O wi on mbiya on bisimilla mon. Soro daru ñaniya. O wi ko on yimɓe tedduɓe. I giri dingira dere ñayi. O ngiwɗon koto teddi. I giri debe dere ñayi xa. O ngiwɗon ko wuro teddungo. I giri xaramoxo dere en xaye xa. Ngiwɗon koye ceerno tedduɗo. I giri xara lo muña kammata. Ngarɗon koye almuɓe makko tan ko ngarɗon e muɗum. Awa, xa bisimilla moxo sere. O wiya bisimilla moɗon. Digame yogonto kuma xa. O wi haala heew ko ala he. Aga maña sowoy ñanta. O wi sona weltaare. Aɗo ñaxariye. E tan ngannduɗaa weltaare tan dal. Awa, ngege Allah no fullun ka homo. O wi kanko Allah renndidi mo e fulɓe. Awa, fullun xa yumulla xa. O wi fulɓe kadi ne njiɗi mo. Batu sugadi. O wi kala dental fulɓe. Yo mulla nante e batu. Eɓe njiɗi o tawe e nder heen. Nda Allah tiiga moxo sere. Ko ɗum o yettiri ɗum Allah no feewi. Ceerno Ahmad Tidiane Ba. E Ceerno Ahmad Tidiane Ba. Ewa, o daga moga tele duwawu muray. O wi ɓe njehi haa o yettima yeeso no naaji ɗum duwaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kenda ngem bale. O wi ko ɗum ɓenni ko. Are meli Ceerno Jalali Dini. O wi ɓiyi ko ari ɗo Ceerno Jalali Dini. Mo min kan no ikrano ña. O wonari haa galle makko ñalli toon. Ceerno Habib Fass Gunaas. Ceerno Habib Fass Gunaas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngirande fof kadi nanga fulunti. O wi hay batte o wawa heɓde mo. Awa. Seex ngara kebe ko xusege. O wi mawɗo o ko haali ko. Ara su ton, ara ton ña ko. O wi ko ha yewtere yewtude nde fof ko an. Awa, hadamare mi ambire no gondi. Neɗɗo e ngurdam mum. An ma diina ke tu. O wi sa andani diine ma. Awa, foto kam kay. O wi wonko heddi caggal. An gana fofo sutu. O wi kala ko keɓɗa. An ma diinan tu. A andani diine ma. A ken no xonjo amman. Ɗum e mere fof foti. Diina ke xarante tuyini. O wi diine o kadi andotako. Man nan xara. So wona janga. Serenga ma xara. So neɗɗo jangani. Allah nta fofo tun. Ala ko mbawɗa andude. I ga kille kebe kamma. O wi laawol mo ngonɗon e dow mum ngol. I na xisen kille ɲa kamma. Wi koye laawol mawɓe ngonɗon. Alhaji Mahamadou Seydou radiyallahu taala anhu. Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu taala anhu. Ala ke ɲiɲe su yila. O wi o yiilima ndiɗo leydi fof. Ari xato ncuɲa ɲiɲe ke yaxen kamma. O wi ɗum ɗo fof o heɓi e ndiɗo leydi. A xa wala battintu ɲiɲe ke yaxen kamma. O wi batte makko fof e njii ɗum e nder leydi he. Wa wona xeerin xa noxoni xa. O wi koye nder jam maɓɓe kadi ngonɗen e ɗum. Wona jamun xa noxoni xa. Koye nder jam maɓɓe kadi ngonɗen. Ya, ka ko ngana fula, fula tabita ko fula mo ina kende bari. O wi so mbaɗi ɗo e dental fula. Ken ko diinan to e tuwa kun ne tu ni ne. O wi ko anndinde diine tan haa jooni. Na soron karamu diina ke. O wi ko jannginde yimɓe diine o tan. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Fula kara lenki. O wi fulɓe, gure fulɓe hannde. Lenki. O wi hannde. Ira Allah tiga. O wi ɓe njetti Allah de. Tuwaku be, tuwanu be gi maxa lenki. O wi annduɓe wonɓe e nder fulɓe hannde. A semben xore ɲa. O wi sembe mum no mawni. Ira fannu ku tammi do hilo suka munde. O wi fannuuji ɗi ngannduɗaa hoore ma fof ko ɓe jannguɓe ɓe nganndi. O jaatigi gani kebe xa. O wi njaatigi maɓɓe o kadi. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. A xa kafini tuwanu ɲa. O wi kanko kadi o limtide ko nder annduɓe. Ya, ko kunga kebe murni mata. O wi ko ɓe ndaardata mon tan. Wona duwa uɲa murni yata. O ñaagi mon duwaaw. Awa, iri nga ge moy mo siri xa. O wi garal mon weli men feewi. O kontaan mo siri xa. Min mbeltiima no feewi. Faare sallallahu alaihi wasallam. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Naam. Ati xasusu kebe kam pasa suwa. O wi ko ɓuri, o wi Nulaaɗo wi ko ɓuri moƴƴude fof. Kebe gal Qur'ana xara. Ko ɓurɗo janngude, ko jannguɗo Qur'an. Ay le Qur'ana ke tuni soron. O wi dutti kadi anndini yimɓe Qur'an o. Kenyam pasa soron. O wi on ɓuri yimɓe ɓe fof. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. O xara mo gono ko. O wi seernaaɓe men ɓe. Allah ndi sugando dangani. O wi ko Allah suɓani en ɓe. Wa do xa sugandi ida ngani. O wi enen kadi Allah suɓani en ɓe. Na ñi dangani xara le xara mo. O wi ngonanɗen ɓe almuɓe. Wala Allah tiga mo. O wi jettiri ɗum Allah no feewi. O gida be ganya sababu na kumu ku dere di tiyere. O wi mawɗo men gonɗo sababu haa ngarɗon ɗo hannde. Aya gani ñemen tuwa. O wi kadi o anndi mo. Ah, o Allah tiga mo. O wi jettira mo Allah no feewi. Ngatu. O wi mo anndi mo. Ko nga Ibrahima tu mo be. Comme no anndiri Ibrahima ni. Awa xa bane xa yaxa. O wi wona kanko gooto tan kadi. Sinji Demba mo man. O Sinji Demba fof. Ya, kata ko diga men mabbe bo. O wi haala maɓɓe heewaani. An tuwa ko ma je lato. O wi so gandal ma woɗɗaani. Allah nde fo ko mo tuwano ñago. O wi alaa ko mbaawɗa haalde e yeeso annduɓe. O xara mo da adi mo ke ko mo da nga sefende. O wi ceerno ko meeɗi haalnude ɓe nder haala mum. Ati kebe ganda jarnde ndu. O wi mo annda mbarodi. Kenya na daga ni titorona. O wi? Kenya na daga ni titorona. O wi ko on nanngata mbarodi e nofuru mum. Yo, ka kebe ga jarnde ndu. O wi gannduɗo mbarodi. Ke ŋuru nayya. O wi on dogan mbarodi. An gana tuwana ngari. O wi sa yi ganndo. An ke lanta fo ko mo kenya ko. An alaa ko mbaawɗa haalde yeeso on. Illa man nan ti aɗa to o bisimilla ta. O wi so wa bismillah tan naguɗa ɓe duwa. Ah, kenya no wakil Allahumma salli ala Muhammad. O wi Allahumma salli ala. Eyyi, ko noon, Dramé, banndiraaɓe, oɗo woni Bakore Dramé. Min mbeltiima no feewi. Kono noon a salminaade banndiraaɓe e Pulaar de, a salminaade banndiraaɓe e Pulaar de. Ko sara, o kontaani groupe. O kuwa tu, an ke sere sere ñaani. Parce que ko jaruti, remme ngana siro duna remme. A gana bono sake de fa be ya. Parce que an gadi joppa nokku be, an gadi Cheikh Siraji Dine. Eywa, o ku, o kontandi fuu ñewo. Eywa, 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 ari nonga. Abou Mamadou, hannde eɗen mbelti no feewi. Njiɗɗen wiide tan, ko nde o haali tan, o haali Cheikh Siraji Dine, weltaare nde wonno fof yettiima en. Nde wonno ko ceernaajo wayno, to njaaɗa e winndere fof annda tamu toon. Ɗum noon min njetti Allah, min mbeltiima no feewi. E min njettuma anne kadi, yidde maɗa e Bakary, yidde ma Ibrahima, a holli yidde haa timmi. Ko ni woni aadiyankaagal. A ari a nootiima, aɗa waawno wiide ko Pulaar haalte, kono a ari a nootiima. Min nganndi tigi tigi. Ni ne hollira yimɓe fof ko gootum. Enen fof njiidi yumma, njiidi baaba. Eyyi, sabu sen nduttiima tan, ko Allah wiyani, "Innamal mu'minuna ikhwatun", juulɓe fof ko banndiraaɓe. Eyyi, surtout kadi hoddiiɓe. Ɗum noon min njetti Allah, min mbeltaniima ma no feewi. Dramé, a jaaraama, a jaaraama. On jaaraama no feewi. Jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. On jaaraama.